Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. En garti salminde dennagal heɗoroɓe yewtere lewru sumaye woni windande ɗiɗire goro fof to mbawɗa wonde wo eɗo mbawɗa wonde fof minen lamɗo ho ko jaam tan gonɗon te minen ñagano on Allah minen mbi'a yo jaam Allah o won e moɗon. En jetti Allah e nelaɗo muɗum Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. En jetti Seydina Cheikh Ahmad Tijani Sherif radiyallahu ta'ala anhu. Min ɓangen ɗin calminali fof pawen ɗum e juuɗe khalifa meɗen tedduɗo khalifa Rasulullah fi Nuril Azam woni Elajiya Seydi Mohammed El Cheikh Hutbul Aktabul Kabir Imam Al Mahdi Al Muntazar alayhi salam. Hande no mbinoɗen hankini en garti ɗo wadde windande ɗiɗire ko fari e lewru sumaye o ɗum woni ko jangirte e sumaye he ko issa mo ganduɗa koye issa kaloɗo haala dajjal. Sabu si en ciwroran hanki min mbino on waɗi taɓane issa o ɗi yaaji taɓane ɗiɗire nde ko jangirten hen ko en gartat tan ko idi mboni jibine ko idi mboni jibine ɗum woni mboni ara aduna ɗum woni hoɗum inde nde mo initirande sabu inde nde mo initirande ko dajjal. Dajjal noon nelaɗo meɗen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ko kañ inirimo almasiya dajjal. Almasiya dajjal noon ɗum firti ɗum woni ko neɗɗo mo ganduɗa si ari han mo inirira hoore makko nelaɗo mais no mbo initirta hoore makko ko nelaɗo ɗum mo fawani ɗum e gonga. Donc mo fawani ɗum e gonga firti ko mbo ɗaynoyat yimɓe hewɓe mo ɗaynat yimɓe hewɓe ko ɗum woni inde dajjal. Dajjal woni ko ɗaynoɗo yimɓe kono wona inde makko de ko ɗaynoɗo yimɓe. Si en daari ko way noon tan ni wayno mo hawrita jamanu somo wodama ɗum woni hoɗum Imam Al Mahdi Al Muntazar alayhi salam. ɗi wodi woɓɓe han mbiyoɓe guinnira ndeysan ɓe Imam Al Mahdi Al Muntazar alayhi salam mais hoɗum woni ɓe ganda ko Imam Al Mahdi woni goɗɗum man ko tittore ko mantore ko waccore ɗum woni hoɗum imam mo ganduɗa ko Allah fewni mbo walla imam ɓe yimɓe ɓe Allah fewni l'imam des bien guidés nani ɗum woni imam almami mbo yimɓe ɓe Allah fewni. Al Muntazar noon woni padaɗo o donc ɗum ko woni goɗɗum man ko tittore mais dajjal noon ko inde nde ganduɗa vraiment ko inde nde ganduɗa ko mbo ki ɗaynoɗo yimɓe mais inde makko gongare nde simo wodama han inde nde mo ɓagata ɗum ko e yimɓe ɗiɗo ɗum woni hoɗum yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ko ɓen godata mbo ɗum woni baba makko e nene makko. Baba makko e nene makko noon koto Israël ɓe goni ɗum woni hoɗum woodi leñol ngol Israël mbiyeteɓe juif ko e ngol leñol dajjal wodere. Woodi woɓɓe mbiyama dajjal ko Iran wodere ala mbo wodaka Iran mais ko Jérusalem mbo wodere. Nene mum yo ba mum yo
piiw ko juifji manam tawa e leñol bi'eteɓe juif ɓe ganduɗa ko ɗon ɓe goni wonno ko ɗon woni cosaan mumen o te diine ɗe ganduɗa ko ɗembo tawra nene makko e bam makko ko diine bi'eteɗe judaïsme on noon diine bi'eteɗo judaïsme kayɓe ɓaari ko e nelaɗo meɗen yonente Yallah Moussa alayhi salam ko yon ɓe ɓaari donc bam makko ko e leñol bi'etengol juif ɓe ganduɗa ko ɗon woni cosaan mumen o nene makko kala ko e juif donc ka en ko e leñol bi'etengol juif ko e ngol mo feeñata mais ko Jérusalem ko hombo wodete si a laari ha inde gonga nde Dajjal okkere nde ɗum woni inde nde e yettode nde inde makko nde nde nakkoto seeɗa e inde nene makko donc inde makko gongare nde nakkoyto seeɗa inde nene makko nde nakkoyo seeɗa inde bam makko nde donc si a laari inde Dajjal nde han seeɗa e inde he koto nene mum to mo ɓagata ɗum seeɗa woɗa seeɗa koto sengo bam makko mo ɓagata ɗum hawrintine wona inde makko nde yettode makko nde noon fawoyte ko e diine kono noon nde wonno oɗo saaha mo gonɗen o ndeysaan ɓe hayba ɓe ɗi wodi ko ɓe cuuɗi ko ganduɗa ɓe kollani en piiw ko ɗum addi en mbawata andude inde makko nde inde gongare makko nde kono noon kamɓe gokka en tan misal ko seeɗa mo ɓamta inde nene mum seeɗa e inde bamum nde wona inde makko nde yettode makko nde wonta e diine mais si en duttima e nene makko han nene makko ko sowimo ko kanko Dajjal nene makko sowimo lebbi 12 e balɗe 14 donc wonani reedu ndu ganduɗa ko deedi ɗi ganduɗen enen par ce que enen deedi ɗi ganduɗen ɗi mbowɗen ɗi ko lebbi 9 ko hammani ko mais kañ Dajjal on nene mo soworomo ko lebbi 12 e balɗe 14 ɗum woni hirande e balɗe 14 mais ko hawni hen piiw ko ɓuri hen piiw hawnade ɗum woni hay nene makko ɗum ɗi haawi ɗum hay bam makko ɗum ɗi haawi ɗum ko pour hoɗum ndu reedu fotini ɓoyde ɗum addi reedu ndu fotini ɓoyde pourtant mo wawno yaade mo yaha mo waɗe opére ɓiɗɗo arti itte par ce que ɗum ɗini wawno wonde on saaha mais ɓe jaɓani ɗum nene o jaɓani ɗum ba o jaɓani ɗum par ce que ɓe mbiyo kayen diina maɓɓe kaɓe tawi ka ɗum woni judaïsme o okorani ɓe waɗoyde no ɗenni gueɗe ɓe gabboto ha reedu ndu haɗo ndu ɓeynayo donc firti tan ko nene makko e bam makko ko yimɓe tiɗɓe e diina kaɓe goni ka ɗum woni diina mbiyete ka judaïsme mais ha a ruttima e nene makko han komo tinanno komo sowi Dajjal ko hewno komo hoyɗanno mais ɗin koyɗi piiɗi ɓurno hewde mbo hoyɗanno ho mboni Esa kanko nene o mboni Esa mo joɗɗina e siram beso mbala mbiyen ɗum jappere ɓe ɓeyɗunde anani on tuma yimɓe kurlimbo on tuma noon mbo yi'a annoraji annora immoto asaman to arataɗi muɓɓi wonnoni goɗɗum ha loocol ɗum ari tan yuwa reedu makko ndu mais si reedu yuwi nene reedu si loocol mo yuwi mer reedu ɓangi loocol ngol mo yuwi reedu mer o ndu tan ha mo yuwora siran o mais si wayi noon tan ji'a siran o wa'ano ko goɗɗo mubbimbo ni goɗɗo morimbo donc ɗi hammani ɗin koyɗi ko waɗanno ɗum on tuma noon nene o yahi o toon e mawɗo mum en goto gandunoɗo koyɗi khalifa goto
sifani on koyɗol ngol boy ɗum non ngol koyɗol ngol koyɗata ngol wona e maɗa mais ngo rutti ko e ɓiɗɗo mo ganduɗa ana sowimo mo ɓiɗɗo mo cowiɗa o mo meeɗa wonde lamɗo de mo meeɗa lamade kon non mo meeɗa si mo laamima han woodaya garɗo tawa toujours on fawa on wadna mo firinaji on wadda e makko firinaji ɗum firti hoɗum ko dajjal yahoya ha mo ɗamino mo huɓinima aduna o mo ɗamino ha mo huɓinima aduna o on tuma non annora Isa alayhi salam ara ko on wonnoni goɗɗum man bontinoyra ngul laamu mo ɗaminno mo huɓinima e se duttima han ko nene makko ɓeynata mo ko kawase kala manno sabu ko mo ɓeyni ɓiɗɗo o ko a laran mo tan ganda wona neɗɗo mere wonni wona neɗɗo mere wonni wona neɗɗo ni tan wonni ko mo ɓeyni ko komo pesanno e kiloji ko bobo normal pesatano ɗum ni mais si a laari a wi a hay ɓandu makko ndu ƴiyeɗe no tiɗuno ɓandu no sokorno ni hay sage-femme ɓe ɓeyninannoɓe debbo oɓe gandi oɗo wona ɓiɗɗo normal wonni mais hoɗum ɓe teski hen komo ɓeynako yitere wotere nde ɗi uditi ɗi laara kono nde ɗa nde ɗi muuri ko nde muuri ko mais no nde muurori ni a wiyat tan ko ɓuddi wonto nder nden ɗi mubbi gila mo ɓeyna tan nden ɗi mubbi wayno ko ɓuddi wonto nder ni mais ko mo ɓeyna ɗon ɓeynede ko ɓe jii ɗum ɓe teski ɗum e muɗum ko ɓe naɓi mbo ɓe mbi mo oppire ko ɓe naɓi mbo noon ɓe goppiri mbo ne yitere pour de lamtano nde ɗa lamtiri ni yitere nde ko ɗon de bonni ko ɗon de bonni mais ko mo ɓeyna ko yitere nde ko mubbino hay goto anda ko wonno to nder wayi tan no ko ɓuddi wonto nder ni kono hay goto andano honde yiɗanno honde yiɗatano mais ɗum mo ɓeyna ɗo fawani sah waktu ɓay ɓe jii ɗum e makko mo naɓa o yitere nde oppira mais ko nde oppira ko ɗum yakki yitere makko nde nani yitere nde boni wonti yitere nde natti wonde yitere comme no ndeɗa yitere lawlude ni ɗum ko komo wodako nde ñalande wotere ɗum pi waɗi ko ɗum waɗi kono on tuma nene makko ɓangi mbo yalta fokkiti yaltugol hôpital pour ɓe koota galle e musidɓe tedduɓe heɗotoɓe en dartinat ɗo e isa meɗen hande o vraiment miɗen calmina on encore une fois miɗen juuro on kaddi juuragol miɗen jafno aussi kaddi jafnagol so tawede komin kaali ko wona noon khalifa meɗen tedduɗo khalifa rasulillahi fi nuril ahzam khalifatu cheikhu tidiane fi nuril ahzam wona noon mbo haaliri minen ñaago yaafuye gandon ko hakkil amen raɓɓayel ngel min gaddi kono wona ɗum wonno fandare amen nde komin pirtana on no khalifa meɗen o haaliri ɗum ni ha mbawon famde issa o ɗum noon min calmini min juurima kala ko moƴƴi hen kala no min kaaliri ni e ko keɓɗon hen ko pamɗon hen tawa ɗum ɗini moƴƴi e moɗon vraiment en ɓangi ɗum enen foof en jettiri ɗum jomirawo subhanahu wa taala en jettiri ɗum nelaɗo meɗen mouhamadou rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jettiri ɗum seydina cheikh Ahmad Tijani Chérif radiallahu taala anhu mais en jettiri ɗum hutbul aktabul kabir imam al mahdi al muntazar alayhi salam ɗum woni ya seydi mouhamed el cheikh mo ganduɗa caggal Allah e nelaɗo muɗum ko kanko addani en ngal ɗo gandal si wonano kanko ɗum ɗo foof en mbawatano ɗum famde oɗon jaafo oɗon jarlo